yejjori ɗum. Kono billahi wallahi tallahi, ko yumma an de, ko yumma an. Na noon fii ko siinaaɓe yo. Mais baabe, kala debbo, ma na debbo, haa na debbo, na debbo. Kala bani Aadama suttuɗo yahugol karamoko, sutta gollirgol nasi e ko ni e naa ni, baabe. Wallahi billahi, mi innataa on tigi, annataa ɗi fof ɗon. Mais wallahi billahi, sikka ya baabe, kono ko ñande goo e ñande ɗum hoccuma o, ko nde ñande anndata. Mi iwa e on fee ɗon kadi, mi yaha e fee jaaja. Baabe, e fee kadi jaaja. Mi waawataa ɗi ƴewtude ɗi fof. Kono ko mi anndi jaaja woni ɗo, hannde jaaja pulla. Parce que ko so nani hannde benen ka men woni ɗo hannde, hannde ko hono. Hannde jaaja ko honto woni? Ko honto jaaja woni? C'est que ɗum ɗo mi yimiino haa mi ronki. Mais bani Adama, ko kañum anndi ko honno, c'est que ko honno naɓirta aduna mum o. Min mi waawataa ɗi yewde ɗi fof de. Ko ɓiɗɗo gorko noon. Ɗa anndi ko mbaala. Lamin, min nganti ko e ngoore kono naa e gootugol. Fii ɓay a yehi ɗee balɗe, Allah arsikii ma. A ƴimmike a artii ga, hannde hiɗa wuurde ɗi fof. Mi nanii mi jaɓi. Affaire ka ɗum ko ɗum kono woni ɓe tawti. Kono Lamin, Lamin. Neene maa ɗo hawre ko woni arde ko, ko tiiɗata. Ɓay kanko tigi o yewti, hunnduko makko ka karaw makko yalti, mi nani ɗi noppi am. Wonde manna ko affaire karamoko tiiɗa. Si tawi noon ko affaire ja, o naadi jiwo on. Mi innaani o maanata, kono lagine fof fiyoto. Ɓay min haa hannde, min wondi ko ɓe wondi min e anngal ngal. O yiyaali miɗo looto nasi. O yiyaali miɗo ɓaako tanki. O yiyaali miɗo mari ɗiɗi. Ɓay noon o wi'i kanko hakke, kanko ɗum ɗo, kanko hakke makko kingo ko duufe muuɗe, naa ko duufire ko muuɗe. Min mi hollay mo min ko mi on. Mi Allah noon junnude am. Ɓay pullo wi'i, won mo nennike leeɗa hewtoo mo. Mo kañum on ɗon kadi si tawi a hawri heɓa kadi leeɗa. Baabe. Naam. Na yewtugol ngol mon non ngol. C'est que mi yewtiraade ɗum ɗo fii waddugol ɗon e neenam. Parce que hannde si weeli metti ɓe innay haa ko ɓayna ɓiɗɗo ma. Ɓiɗɗo ma. Donc haray ko ɗum mi faalaa o yewtude. Mi naa rokkiɓe gollol de. Kono onon, fewjire hara hakkille mon nde, onon tigi ndaaranton hoore mon, ɓay hannde ko mi mari hakkille, wo ko maa ko marɗon hakkille, wo ko marɗon hakkille, no woodi hakkille nde mi mari ko mata. Ko marɗon hakkille, wo ko marɗon hakkille, no woodi hakkille nde mi jogiti onon kadi ko tawata. C'est que anndi piiji ɗi fof no waylondira. A heɓataa ɗi fof, woɗɗe taga heɓɓetaa ɗen ɗe ɗiɗi naa gooto. Donc, ɗo o, mi inata en faa ɗo ɓe. Ko onon anndi ko ɓeyngu mon. Ko tawɗo wo so waɗiino wela o waɗe. Kono min on non won gooto e nder ndu suudu ɗo, mi waawataa wonde ɗo tawde ñande o e ñande ko mi fottude ndiyam, maa mi tawa kaa ko no niɓɓi, mi anndaa e hoɓɓe jaaja o. Mi waawataa ɗum ɗo. Mi anndi ɓe ɓuri feƴƴude parce que Lamin, Lamin. Habo mi salli ko ɗo taala mi ko ɗum. C'est que je sais même pas quoi dire, par où commencer. Mi anndaa wo ko honto mi ɓettitirta quoi, parce que ɗum ɗo, c'est que ɗum tawi ɗum e tiiɗude e nder suudu ɗo. Ñande wo e ñande ko problème gooto, ñande wo e ñande. Min mi waawataa ɗum. Alkol jooɗoroo ay nay bellade. Non, non. Kuma, tena. Kuma, kuma, tena ka tukun. Ay, may yasa. Uy, me, anante, bo. Inante, bo. Inante, bo. Yo. Eyo, jiwo. An min nodditi ɗo hannde. Ko honɗum jokkirɗaa mi? Ko honɗum jokkirɗaa mi? Ko honɗum faalaɗaa? Ko honɗum faalaɗaa? Yewtan faale ma on. Sonja on lanni. A waɗii lan jooni mi yahataa ka jaamiu. A haɗii lan hay nokku mi yahataa. Kawtal ngal fof watti lan feetuɗo. Haray mi feetaa. Ko honno? Ehe. Mayde annde min faalaɗaa. Habbo lan, habbo yewten, habbo yewten, habbo, habbo. E miya, ɓoosi, na miya, ɓiwso, ɓiya, ɓiwso, ɓiya, ɓiwso. Ma mi yewto mawɓe ma ɓe. La, ñande ɗum na ko marsata. La, fewta goɗɗo ina ko min ɓiɗɗo ma on ko juuɗe am o maayi. Suuɗa ya surra on. Yewta goɗɗum ko mi nana. Yewta ko mi waɗa. E sape huunde mi landaaki. Wota wonana hay fus. Parce que naani mi anndirno ma. Si tawino ko min mi anndirno ma, hakkunde en Allah ƴettataano mbuuɗi am jonna ma few. Hay huunde golle ɗe mi yiyaani hen nokku kadi si siyani. A wallaani ka wadda hen. Kan joni tan mbuuɗi am mi yaara nokku goo. Walla ko ɓen no hawjirɗon ɗon ni, wonaa ni. Men wonaa no men gollirta, est-ce que en faama? Men wonaa ni men men gollirta. Golle men ɓe tawa so fa. Ɗum anndi menen. Minen golla amen ɓen. Ma men yaha ɗon hotta chef amen on. Chef amen yaha hotta ɓe, hoore ɓen. Est-ce que ɗon faamu ɗum? D'accord. Voilà, ko noon men yaha. Ko an kan faala. Anndi ɗum an ɗum ɗo mi jonni ma ko. Wona, minen no wona no. Parce que min koko laaɓi koye yewtude, ina wunutu few, ye waɗ wunutu. Min affaire alaa e ɗum. Affaire mi. Affaire, so min ko affaire, waɗen affaire ɗo pingu. Ɗum ɗo ka. Wona affaire no mi woni waɗde. Faamude. Menen wona no hawjirɗon noon. Menen ko pas à pas mi yarta. Parce que menen golle amen ɗen ɗuuɗi. Est-ce que ɗon faamude? Min noon naa golle ɗe ɗi koye mi jonni on. Mi faami koy. O anndi ko golle gooto petti mi jonni on. Fii ɓiɗɗo am on waɗi recherche haa o hewta ka newre. Menen kadi woɓɓe goo kadi are, wona onon tun arata ɗo. Menen wona recherche mo onon tun men, min mi jokki. Est-ce que ɗon faamude? Voilà. Min lama golle buy. So yii ɗo ni ko nokku kam woni yawde. On yi ka. Voilà, meɗen waɗde recherche. Jooni noon ko honno wonde waɗirde? Ka laaɓal, ko honno wonde gerdude? Wonaa noon no hawjirɗon noon. On heɗoto men, heɗoto men. Est-ce que ɗon faamude? Waɗen duy. On nani ka? Weelaare ko anndaaki ɗum tan. Mi anndi koy. Weelaare. Lan cippi, miɗen cippi kadi. Problème alaa. Miɗen cippi moƴƴa noon. Mbaɗa waɗde, anndi ko. Ay noon ko mi haalan maa kon. Tigi on, golle ɗen ko haa ɗo. Wallaahi. Parce que mo winnolan ɗum ɗo fof dari, innayno ko sama kam. Ko hatta noon mi wowla, ko ɓay woɓɓe no toon hay jonnuɗaaɓe mbuuɗi, ko ɓe tirani galleeji yimɓe. Ɓe addana ma. Jooni noon mi ɓurno tan inaade ko sifa ɗi photoji addanno ɗon ɗon. Haa jooni kadi woni ka woni ɗon. Miɗo anndi ko mbuuɗinta o manque. Kono ɓay tun mi hewtii ɗo si Allah jaɓi. Miɗo anndi ɗo ni mbuuɗin lanni. Kono ɓay tun ooti ari, en ndaaray fii mum, parce que piiji ɗin fof ko seeɗa seeɗa yahante. Eyo. Donc haray ɗo, mi ɓuri e tanƴinaade ɗo ko yon calculanan anndon ko honɗum e honɗum kadi manki. Njaaren ɗum ɗon kanko ko ɓeyteno. En ɓeyday ɗo, njaaren ɓeyday granit on seeɗa. Ii, fii tappoɓe ɗon kadi birki on. Ɗo ya yaade soodoya nokku goo, miɗo préféré en addu granit on ɗo, tappoɓe ara tappa ɗo, hara ko ɗo ƴetta kadi fof naɓa, hara na yawgol sooda nokku goo, hara kadi ko yoɓu ara ɗumanno fof. Ma goɗɗum fusa, goɗɗum ronka. Eyo. Fof bonay kono, ay wano ɗo jooni, garage on ɗo, e ɗuma on, a yii jooni no mi hollirno noon fof ka mi ɗo kadi naɓuno. Baafe ɗen ko ma mi adda. Wala ka WhatsApp ma ɓay mi naɓi mi hollima. Ɗo jooni alhamdulillahi. Ɗo jooni feƴƴa ko mi yewti on kon. Ɗo jooni ko ɗum ɗo heddi. No, ɗo feƴƴa ko mi yewti on kon ɗo. Anndi piiji ɗin fof ko seeɗa seeɗa. Kono are nder ga ndaar ɗum ga moƴƴa. Nani? Parce que na ko men. Ɗum on wonata. Ɗum feeɗa. Anndi na yaasir ko waɗay ko lafa ko. On tigi waawata ndaarde.